Gimi Sulaymanu, deftere nde andande, amma na ko moye heɓti ko nde wi'ata. Daga nder deftere seninde. Deftere nde woodi suraji 13. Gimi yidde bindaɗi. E nder deftere nde e woodi tindinore, e woodi to ɗum holli no nde timminiri. E nder deftere nden ɗum siryake nde no jimi ɗin tokkotiri e ɗi jokkotiri, dow no jimi ɗin jaharata e ɗi ngoodi ma'ana go'o. Jangayɗo fu o yi'ay ma'ana mayre e njayri, nden bo e ɗum weli. E nder satol arandewol daga nder deftere nde e ɗum holla en jimi Sulaymanu e nder ɗemgal Yahudanko'en. Jimi ɗin ɗi seniɗi, jimaɗi ngam laamiɗo lallamɓe, non no Ibraniyanko'en jiirata fii mawɗum. Ɗum holli wala goɗɗi jimi kawteteɗi e mayre. En mbi'anoma nder satol arandewol jimi Sulaymanu kanjum holli kanko windiɗi. Ɗum fuɗɗiri deftere nden e inde maako, amma ta nyamri yeeso a heɓtay. E woodi hononde yeyrijo bi'eteɗo giɗaɗo, e woodi goɗɗo gorko a nanay hononde maako, inde maako Sulaymanu. Sulaymanu e kore maako ɓe jimi. Ɗum waɗay paama ɗum Sulaymanu kanko woni binduɗo deftere nde'e. Ko nde mo woodi rewɓe 200. Jimi yidde emo ɓuri ko moye waawugoɗi. Ngam non mana Sulaymanu woni fahmu, emo andira fahmu. Jimi maako e keeɓi fahmu yidde nde o hollata bo nder yonki maako ɗum fahmu. Sulaymanu warti ɓurɗo ko moye fahmu e andal nder Israa'ila. E fahmu maako e andal maako ɗum fuu ɗum hawriti nder jimi yidde. Emo hawrita ko heɓimo nder jonde maako nde te'egal. Jimol ngol o artiri nder deftere nde en nani hononde surbaajo jiɗɗo gorko maako gaynaako e sarel ngel o waɗayi tegal o nootiiɗo ɗaɓɓal Sulaymanu. E nder tindinore jimi ɗi'i a yi'ay e ɗum yaha yeeso e ɗum so'oro gaɗa. Daga nder hononde surbaajo o'o e dow nyumo maako dow kayejo on o wala gootum tabbutuɗum ko ko ngi'ata. Jimol maako e ngol yaha e ngol wartoya e ngol tindina goɗɗum go'otum faa hewta ɗum tiiɗa. Ɓe ɗiɗo e ɓe kolla nyumoji maɓɓe e ko ɓe tefata. E nder jimol arandewol ɓe sendi hononde maɓɓe feere feere. Yayrijo o'o e nodda kama ummiɗo daga nder koyɗol emo tefa giɗaɗo maako ɓuri nde go'o. Ɓe ngundotirto to sarel ngel wari e non o darni jaɓtaki maako. Sai ɗum hocca wongol jimol go'oto ardo emo tefta go'oto on, non ɓe nyamrata yeeso. Sai on tonnoto nder seyongo te'ruɓe ɗon ma ɓe puɗɗita ɓe ndenta seɗɗa. Sai ko moye tindina bandu non no o hoccirimo. E ɗo ɗum wallay anda no o yi'iratamo. Nder jimi Yahudanko'en non ɓe jimirta. Ta fondi resuki ɗowdi ndi woɓɓe a timminiray e goɗɗum ko yiyete e njayri. Koye haani ngaɗa sai miccitoɗa ji'a ɗum goɗɗum kayɗini ɗum. Ko haani ngaɗa ɗo sai nyumta manda ɗowdi ndi ɓe kolli dow gorko e debbo. Ta janga jimi ɗi'i sai ji'a nyumo maɗa e ɓeydo e yidde e seyo e dow bolinde nde ɓe mbiyata hakkunde maɓɓe nder jimi maɓɓe. Ko haani neɗɗo wara hakkilo muɗum dow woni kayɗini ɗum gonɗum hakkunde tegal e yidde e ɗum yahata faa yahki timmode. Kanjum woni ko ɓe mbiyata nder jimi maɓɓe yidde sembinɗe bono mayde. Yidde maɓɓe nde sembiɗiri yenande bono maƴƴere, ɗon mo bono yiite. Ndiyam no ɗam ɗuɗiri fuu ɗam jifatange ngam yidde sembe ndiyam ilnata ɗum. To goɗɗo waaway itta fuu jawdi maako daga nder ndonu maako ngam yidde, ɗum hayɗinaki. Ko gimi ɗi kollata woni bawɗe gonɗe nder yidde ɗum goɗɗum boɗɗum, amma ɗum kulni ɗum bono hiite. Yidde no halkay yimɓe to nde huutiraka no haani. Ko haani ngaɗa ngam nana belɗum yidde, karna giɗaɗi maɗa e andal maɗa e ko ɓurɗa yiɗgo daga to goɗɗo. Yidde ɓuri ko ɗume sembe e sirru nder ngendam neɗɗo e nder faamu gonɗum nder deftere seninde. Deftere nde wi'i ɗum dokkal Allah. Gaɗa majum sai Sulaymanu yimi gongol jimol feere ngol feerotiri e jimi ɗi o yimno. Emo wi'a wala baawayɗo sooda yidde. Sai yayrijo nooti Sulaymanu e ɗon deftere nden timminiri. Gorko on e yayrijo on seedunoɓe ngam ɓe monnotiri. O noddi ngam o nana hononde maako. Yayrijo on torakemo o doggoya
o so'o e maako. Ɗum holli deftere nder re'ina? Aa, ɗum fuɗɗuki woni ɗon. Ɗum ko tawete nder yiɗde. Nde re'ata ngam ko nde e woodi ɓeydaari ndi tagu heɓtata. Ko tagu tefata daga to giɗaaɗo maako, kanjum woni yiɗde goongaare. Nde re'ata ɗum woni ko deftere nden ekkitinta. E nder taarihi e woodi ƴamol mangol keɓaangol daga nder Gimi Sulaymanu. ɗume woni yiɗde nder duniyaaru ndu'u? Faa ɗum tawe nder deftere seninde e woodi notaali tati daga nder deftere nde'e. E nder ndonuuji Yahudanko'en en ji'i ɗum tindinoore nder kongole suurawol e woodi ɗum. Surbaajo o'o kanko woni Israa'iila, gorko on bo kanko woni Allah. Yidde maɓɓe ɗum alama alkawal ngal Allah waɗi e Israa'iila dow hossere Sinai, sarel ngel o hokkiɓe dokaji 10. Ɗum bo ɗum nyamri yeeso faa nder tokkuɓe Yeesu e fina tawa maɓɓe. Jikkuuji ɗi nde'ata non ɗum woni dow yidde nde kisno woodi yaaki to yimɓe duniyaaru wato ikkilisiya. Faamu ngu ɗum heɓoyama daga nder boliɗe Bulus e nder deftere Afisanko'en suurawol 7. Ɗum holli gorko o yiɗa debbo maako no Yeesu yirdi kawtal tokkuɓe mo. Ɗum kayɗini ɗum e nder duuɓi 100 sakitiiɗi ɓe ilimu paami e nder Yahudanko'en nden nono jooɗinooɓe nder leydi Masar e leydi Babila ɓe kolli iri yiɗde nde'e tawaande nder Gimi Sulaymanu. En gi'i nder gimi bindaaɗi ɗi e ɗi ngoodi ma'anda nder fina tawa Yahudanko'en e ɗon to ɓe njooɗi. Ɗum waɗi wooduɓe andal hande e ɓe ndaara Gimi Sulaymanu kama hande ɗi njima e ɗi kolla yiɗde Israa'iilanko'en ɗum dokkal. Ɗum naa dole nder Gimi ɗin tan ɗum yi'ete. E woodi goɗɗe boliɗe kaanuɗe tagu hoora hakkiilo muɗum dow maaje. Ta jangaɗe ko daga nder alkawal kiingal ko kesal. A yi'ay no ɗum tindinira ɗum goɗɗum ko haani tagu jogo. A yi'ay ɗum tindini ngesa Eden wato goɗɗum ko woni hakkunde tegal. E nder deftere fuɗɗode ɗum holliri gorko e debbo ɓe ɓornaaki fuu e non ɓe nanay semtuɗum. Ɗum woni ko jimol ngol hollata. E nder Gimi ɗi en keɓti yiɗde wonde hakkunde tegal ngal wala hakke ko yittare ko haani neɗɗo anda ko woni nder Gimi ɗi ɗum hammunde dow sumpo wongo hakkunde meɗen ngo ɓuri sembe yittare ngam ngo wari nder yiɗde ɗum dokkal daga to Allah. Ɗum woni mawɗum majum dokkal Allah yiɗde. Nyande go'o o wartiray en ɓuren ko woni nder duniyaaru ndu. Ɗum woni ko Gimi Sulaymanu ɗin kollata.